boy ada dan gadano daw boy boy mi wona grand ala problème on hi gira ngam cira fena sérieux mi addal ma original am biya gira ngaji ana habay de nani wayanno wal pilo wona filo do ma ko an muske man yidi affaire de fegi yagal wona yidi affaire don noy non e habu to tan ko inande ko tura tan jettami ça va parce que ande be no en tout cas bon vraiment holisde affaire de noy ma duma min maajo yimi lugal yewdu gon non ha ok nan dum maajo son badi do mayka rondo onon la ilaha illallah hello wona ma kaldam mi do ci moddo an gila jima mi ngandumi ka bandi boy aram bon avenir am de kay avenir ma boni ko wona hande an kam mi halta woni abu ko an woni babba an woni jasdo an hande ko wiyetano ko so tawi ne wodi nene mayat hande metti adandi yimbe ne mbiyanno sinno maybe ene jeccitono wurbe don dañal anda ko babbo jogi an jas gila jimaɓe ganduma aɗa haala ɗa regna guite aɗa haala ɗa wojjina guite aɗa findineɗa ronka finde gandumi ka bandi salte onon bamɗi ɗi bowal an boy bowal rokkel sa rokkuma sa non ko mawno bowal mbimi sas ka yalaɗo non gimmi haala sa welima tawɗo sukara mbimaɓe bowal alden si sa tawon boɗo weli an jurka bandi agresseur ha nder galleji yimɓe bowal yaade bone ma bowal boy wat fer hay sam non joba ya boy bowal o wonko jogi o ka so jasan wona ma rewa min ko ka debbo sino ko gorko tono ko mi regli dum rokkuma sa ko ma andu o ko debbo mo hulani gorko rewdo yomi hojjunuma do yaw fere gila yirti kamo totom rislaw est ce que anti do melew follere ala nana gertode ndo fetaake a yarta ko ɓuuɓi ɗon kana warma so hanki wonno hande de mi ummata ko Dakar mi ara horde Fouta a jamata maaro e liɗɗi cafɗo Assalamu alaikum dad jawe mawɗum ni dad mi nani kalɗa guilnani kode kadi minne kadi gaccam nde goni hen no feewi saabu sinno ko sagam sa ari ɗo en kala ko jiɗɗa tawra ko ɗum waɗete andu kadi min kala komi waɗananima tawa tan komi ala min ɓuuri yidde waɗandema ñamele belle min ɓuuri yidde waɗandema jarameje ɓuuɓɗe min yiɗi tottudema kadi mallaji ɗaaɗi kono an aɗa andimi enen jiiɗi yumma e baba aɗa andi aussi gueɗe ɗe jarani noon a famat tan kono ɗum ɗo ko kalatade e min ene waɗi am gacci no feewi bowal mbimami ay rokkuma sas ka debbo sino gorko tono ko mi kasigel mi armi haalama mi jogori kasigel ma aɗa waɗi ɗum ɗo hoƴƴuno feew buuba bowal mbimami ok moƴƴi so moƴƴama jogoɗa oy haali sam noon oto yebbi ɗum de haalde e man an jeesi an hay babba ɓuurma nafoore babba kam ne dawne dawa artire arta an a nafata e wuuro a nafata e ladde koni abo artir hakkille hoore ma ƴewno moƴƴuɓe ɓe mbayni mbaya noon an ka moƴƴo ka jibinande moƴƴere ka ɓi galle mawɗo ka inne ande pourtant rama wona ko cikka sukkunomi an yo ma e reedu ma ko cikkanmi ɗo joni kala ko cikkunomi kay mi yiri gira kala ko johreno kay ɓe fawi hen gira mi wallannomo haɓɓude sukko an babba ba an jasɗo ni tan gonirɗa an bandi o mi haalama noon mine bandi min koddata e galle de yo leere hoorema kala ko joguinoɗa ɗo e galle he rendin faya bowal tawde ala nafoore anani a ɓeydata kam ɗo fereji de kala ko gattimi ɗo ndekere e galle he ko jallami wadde kondane ko fof ko an hoccata ɓoode sohloya juin ji an bandi o an bandi salte o onon bandiji ɗi onon kay on daga kay wondude ha e lewru Koorka ha to ponmi wirdude mbaɗa juula oɗon gadda salte yagal mon sigirataji mon oɗon mbaɗa ɗo ɗum ko laawol a betti kam noon hande ɗum fof ko lasa addiyam boy ciɗi hoore trop wiɗo min jawa to en tan haalla mi haala ɗo en hay goto haalmi ma sérieux du tout quoi nden addiyam probléme o barandi o hanna ɗum ɗo hen kom a waɗi fodde ma saabu doole ma fof a haali doole ma fof a waɗi hen ko ponnoɗa wadde a waɗi ko an adde amen bone bonnuɗa feere amen nde gadduɗa fullo Fouta anda ko woni rofde guertode anda ko woni fewnude maaro liɗɗi ha feewa
ɓe gandi tan ko ñiiri tan wani no gosini mbora heeji maɓɓe futtiji maɓɓe an toñi min dal an toñi min eyyi joni tawde ko noon joni jiɗɗa ko yomi yaha hay sinno ko tawde ko noon mi yaha mi ƴeewoya neɗɗo goɗɗo ara defanma gertogal rofanma hen roof walla ɗum jiɗɗa moƴƴi walla jiɗɗa min mbaɗanma firir kumtade fof mi mbaɗanma firir moƴƴi joni deede tawde mi nanimama ɗum no fo a wiya yiɗa joni haalnam ko jiɗɗa min mbaɗanma inde tan woppede mi deeƴa woppe mi deeƴa tan eyyi wadde deeƴ wadde min mbaɗa yaha ɗo grand place ɗo ene wawi noon hannde mi ñalloya jama to saabu ceerno o hannde ko baɗo tak ɓay tan nomo harani muynam ni daneji ma hande ɗo ko ndesiɗa ɗo ko foof sa addino debbo bawɗo defte wona mami ñam ko safi mi yaro ko weeli wona ala ƴew tan gertogal sena fasni tan a juppa e bool tan ndiyam yaroto hennene soble yaroto hennene kay aɗani ko wawa jomum wawa defte ɓerde minen ƴeefani anti ɗo melo so Allah anti ɗo melo jarama no mbaɗa tembe barsude aɗa selli suumayo muɗum kay bimbi o ene wonda e ko ɗo jooɗiɗa e ayde mbayim ɗo tawat ɓoyde e hana tampali an So, aɗa selli kam? donke alhamdulillah ko fewndi ko muɗum golle ɗen eyyi nan ɗo tan alhamdulillah ana anda golloyaade non hande mboɗo jogui to jahanmi ɗo wonmo patmi ɗo henne min poti yaade ɗum tawi joɗimi ɗo seeɗa an noon mi wayrima yiwgol ko galle to pourtant mbaɗa jagguno mami artoɗo ne eyyi are toon ɗe balle mi arayi aw min sabbima to non ɗe balle kay mi arayi toon kay Are. kono noon jimmi ko jewten hono Amma Diani hono Ramatoulaye jajatullay tigui ɗe balɗe foof mbaɗa men alhaali makko ne nde kadi mbaɗa andi kadi ala ko kumpiɗa hen nde won noon min yiddam woni tan koye makko ne ɗa faalambo no feewi mi faalamo no feewi ne aɗa andi lewru korko ndu wonko wawa kadi waɗede hen no feewi on ko gonga noon eyyi wonen haalluji ɗum fof kadi usse ɗum saabi ɗum tan ɗe balle ko mbayruɗa yiidemi ko ɗum min kam mi wayri yiwgol mo toon tigui ko ɗum mi anda ko fiyon ɗum ala ko lewru korko ndu aɗa won kadi ko wawani kadi gasde hen ko suumay on kono jinmi ko ganda haqqillam ene e makko ne te ala mo jinmi wallami so wona an ne min tigui no ɗum feewi probléme ala mi wallete ay bambo na ɗum ɗum faalaɗa ɓerde ma nde sa leli kayne nde waala nan mi jombay kay e jombema salla jaabi nana faalabo no feewi probléme ala ala caɗele aɗa andi mbaɗɗamin ɗo ɗum e ma kay ne wallahi a faalan corrompu kon jungam ña ala corrompu e ɗum ko ya ɓeydi hen mbiya awa mi faama corrompu awa probléme ala ɗin kay sa woni ñamam tan kay kasi awa aɗa andi kay awa welay accumi heede ga kedna ham toon ɗum ɗo ɓeydu ɗum hen ɗum ko wulure ni no feewi awa ande to welay koy lewru korko ndu kala kon kejjay kala kon kumtay koye moon yiddame Ramatoulaye awa welay andi kam kadi mbo faala ko weli ɗum noon so Allah jaaɓi mi wallata hayba jajatullay nan are toon noon mi faala kay ala ko faalami kay sona jombudem jombude tan ko ɗum faalaɗa Ramatoulaye ɓeydi ko yawude no gandi kanko kan kala nde min jooɗi min e makko ko haalama to ngo yewtata jago noon joni ɓeyda faalambo faala o ɗum mafe ɗe welay sosude nan yaade nan nan e ala probléme are toon noon wallahi ala caɗele ɗum kay mafe kay wona weldere kay sa heedni kam toon kay Ramatoulaye mi jombay kay ɗum kay mafe ɗe kay ko ma waɗa soble waɗa kadi domada waɗa fof sa lewru korko